weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dahalula haramayni sari fayni ceerno ahmad dia duɗala ceerno wocci abdoullahi touré ko on waktu yoni ha to duɗala ceerno aliou diawa to kermassar e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka hande o 5 octobre école aji gudditi e nder leydi ndi kala ɗum ko hanki hoorejo leydi ndi waɗi hen message mawɗo no fewi gam hirjinde ɓen sukaɓe ɗaɓɓoɓe gandal e nder leydi sénégal to leydi mauritanie batu jagorɗe hanki laamu ngu ƴetti hen eɓɓoje mawɗe no fewi min kettoya musidɗo meɗen alhassana oumar mbothia to leydi mali min jiyata wonande araray gendinoɗo ene folota e nder weeyoji leydi ndi so wona kay taw ko araray gendi leydi ndi wi colonel malika diaw gardiɗo catala cnt min gaɓa kala kaldigal ha eddo kay wonande wiide ene ummina araray muɗum gaga araraya gendi leydi ndi to libéria kene tolno rewɓe jeeɗiɗo jiyaɓe guine konakiri kañumen mbasi pittal men ɗum ko caggal nde dala yani e mabɓe to leydi nigéra koninkoɓe leydi france puɗɗima hande o haɓɓude bagage mumen ɗum ko caggal nde hoorejo leydi mabɓe holliti ɗo e mayiɗe ndeɗo hitande mabɓe gartu to leydi mabɓe to leydi burkina faso capitaine ibrahima tarawore waɗi waylo chef d' état major de la gendarmerie ɗum ko caggal balɗe seeɗa kuddatamo laataki kabruji men manawen ha to guine konakiri côte d'ivoire ma jaa ha to ghana sud soudan kame congo brazzaville ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum avc cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbii alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto pikina jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mam Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande joyi yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba teskede nguleki mawki no feewi Dakar Mbour ko taari ɗum nder leydi ndi ha leydi Mauritanie yogay nokkuji kala mo jiiɗa wonata koye wanje tan diƴƴe no feewi elle ko jippaɗo ndiyam kadi saha o ene uddi no feewi mo jiiɗa kala nana ɓokko ala ko nafi ne yara ndiyam gam teskede oɗo saha uddo o ne feewi no heewi tene kadi diƴƴe ɗe ne manki arde no foti wadde ni ñalawma hande o 5 octobre duuɗe gendi leydi Sénégal udditima wonande sukaɓe ɓen wonnoɓe foftorde mum duttitima e jangde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi duɗal Mouhamed Secto Seleng heedani hen caggal ngal ganduɗa ene jangguina Qur'anil Karim ene jangguina kadi ɗemngal Français taw kadi koye nder duuɗe gendi leydi ndi ha toon to Seleng ha fayma to wuuro Himadou kono ne kadi to Linguére heɗani hen caggal kono noon kene tolno e 15 école oɗo sahani jogui caɗele jangguinoɓe nonne kadi diwan Matam gadiɗo jangde o holliti kono kadi hewɓe hen jeehi janggoyde hande o woni hen noon ɗacci ha alitine duuɗe public et privé kala gudditi batu jagorde hanki noon mawɗo leydi ndi waɗi hen erago faade ɓen janggoɓe nde ɓe gonata yimɓe himmirɓe no feewi kono ne kadi jangguinoɓe nde gonata yimɓe himmiranɓe jangde gam lowde gandal e ɓen sukaɓe kadi gonata yimɓe dariɓe fayodinɓe taw kadi ko janggoɓe mbasa lowede mbasa nattinede e cate goɗɗe ha hakkillaji men mbasa sarade jomum anda so tawi yalti galle mumen ɗaɓɓoyi ko gandal ɗum noon eɗen mbiya tan ɓen sukaɓe ruttitiɓe e duuɗe jangguirɗe ɗe nde ɓe tinnoto no feewi kono kadi eɗen beltini duɗal ceerno Mouhamadou Sega toon to Seleng saabu hitande 2022-2023 e nder département mo Bakel ene jeeya e nder sukaɓe makko ɓe ganduɗa ɓurɓe kadi mantinade to banggue jangde e nder diwano e nder leydi Sénégal keddotoɗen batu jagorde hanki waɗi toɗɗale waylo Mor Talatina taw kadi ganduɗa kan woni préfet de Dakar hanki o mawɗo leydi ndi Sénégal hono président Macky Sall toɗɗimamamo o woni gouverneur Ziguinchor oɗo sanon hewɓe e waɗoɓe commentaire garti e wonande wondemo préfet mo Dakar hadde seppoji o saha o woni kadi gouverneur to wuro Ziguinchor gam toɗɗedemo ɗum ko hanki taw koye mbaylandi ko fati e banggue yogay toɗɗale teskede noon mawɗo leydi Sénégal ɗiɗo dumunnaji kala ne fonno wadde waylo jagorde gam teskede yogay postoji jagorde hande o ha hande ala tawa gonɗo hen ko wayno caggal Ali Ngoye Ndiaye nde acciti gollal mum kono ne kadi wonande jagorɗo gaynaka kame jagorɗo coftal ɓalli jagorɗo ndema ɗeɗo postoji kala wanjiti koye hoorejo jagorɗo leydi ndi kono kadi ne tijja e nder ndeɗo hen yontere fande walla yontere fande nde ne gasa ma hoorejo leydi ndi Sénégal wat waylo to banggue ɗe jagorde gam teskede hanki wo yetti wo jaari ɗeɗo hen jagorde jaggue leydi Sénégal wonɓe e gollanade gendi leydi ndi beele ene wawa ɓamtade jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal Marie Hemessa Ndiaye waɗino yillo muɗum e nder yewtere nde o yuɓɓinno hakkude makkoy haute conseil collectivité territorial nden yewtere noon o holliti wo arti e octobre rose siftinde moon octobre rose nduɗo hen lewru ko haɓade o mboros bonɗo biyeteɗo cancer mo ganduɗa bonnowo rewɓe no feewi ha tenti noon to banggue enɗi waɗa kay caɗele mawɗe no feewi o holliti kala hittande Sénégal ne windito kene tolno 12 ujunere gonduɗe e oɗon ñaw ɗum noon oɗo saaha ko finde tan darade haɓade oɗo hen mboros tampinɗo rewɓe no feewi ɗon noon jayde weltare TV ne wasiyo kala kay debbo payiɗo ɓandu mum ene wawi yaade waɗoya test ƴewya oɗo saaha mo gonɗen nde tawno so tawi a andi law ma waw safrade law kono kadi maw leydi hollitino ɓen joguiɓe ɗiɗo hen mborosaji koko ƴetta en charge mbawa safrede taw kadi koye dow teddungal mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam yuɓɓinama hanki o toon to Ndiassane ɗum ko caggal Tiwawona
Kaulaka e nokkuji goɗɗi kala ha ton to Fouta ha e nder leydi ndi kala Jolof e nokkuji goɗɗi kala e nder leydi ndi yuɓɓinnoma wonande jamma mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam hanki noon ko jasana ma ñalawma arta banduma on ñalawma hanki noon tawtorama jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaccingol laamu ari toon e inde mawɗo leydi ndi Sénégal hooreje leydi siftinde moon yontere yawtun dowde mawlidi yehino toon caggal jillu makko toon to Tivaouane ha faynma kadi toon to Thiénaba kame Kaolack kala yehino toon to Ndiassane hanki noon ko fate banggue cérémonie officiel o laamu ngu tawtorama taw kadi ganduɗa e tawtorede khalifa o woni e tawtorede khalifa o kono kadi jaɓɓimo toon ko gouverneur région de Thiès e tawtorede khalifa o woni Cheikh Bou Sidi Moukhtar Kunta koreji kunta en kanko watti khalifa jeetaɓijo kono kadi hanki ɓe ƴetti konguɗi gam artude valeur neɗɗo ko fate banggue l'islam hakkude makko e annabi o sallllahu alayhi wa sallam ñemtinorgal timmugal ngal o foti a jogade hena ha joni keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jeeheten ko ha toon to Tambacounda guila tan hitande 1960 Madina Koura ene sabbino kay poste de santé gam teskede caɗele teskade toon maire Papa Penda a jeeyi yaltini kene tolno 50 millions ko préje franc CFA o saaha noon ko bel yalto mawɗo woni toon caggal nde ɓe jahanno dumunnaji juɗɗi yahoyde safroyade o saaha noon ɓe batti safrade ɗo ɓatti taw ɓe ngala hen caɗele haydara teskede ko fate banggue gartaten koko fate banggue gartaten ko fate banggue assemblée nationale sur sarɗeji leydi Sénégal date wonande session 2023-2024 uddita ko altina paaɗo wonata ko jeenayi nduɗo hen lewru sanga 11h wonande ɓen sarɗiyankoɓe kala ne tijja nde nottoto hen e nder ɓeeto golle mabɓe hooreje leydi Sénégal hono président Macky Sall kami hoore jaago leydi Amadou Ba ene piiɓi jooɗorade ɗo e yontere fani walla tan ɗo e balɗe seeɗa taw kadi ko ɓeena groupe sarɗiyankoɓe Benno Bokk Yakar ɗum noon ko fate banggue yurnitade catal fate parrainage ɓeydugol coggu ko fate banggue kuɓɓame nder leydi Sénégal Sonatel hewɓe noon gullitima wonande facture ne seeri kono ne gueɗa sa itti halis a waɗi woni falla en yaawi gasde no feewi hewɓe hen noon tewɗo debbo holliti o yooɓi ujunnaje 5 ɗon ɗo yoɓatno ujunnaje 5 o wattindi yobde ko 16 ujunere bijouterie goto holliti joɓatnoɗo nogas e jeetati pawɗi nogas ujunere watti yobde 60 e ujunnaje 4 pawɗe ujunnaje ɗiɗi e temedde 4 pawɗi 80 franc CFA oɗo saha noon communiqué wonande sonele ko yaltini arti e laɓɓitinde ko jeeyi sabab ɓeydugol kono ɓe kollitima ɓe jurnit ɗen gueɗe ha ɓuura rewde lawola vidéo jirliɗo no feewi toon to Saint-Louis nder gueji Dande Maayo wonande kaɓɓaɗo fiya piggal bongal no feewi on vidéo jirliɗo caggal kayde yirli ha pelle darniɗe haqqe innamade kolliti hen metti mumen mawɗe no feewi ko wona ɗum konon laamu ngu darima hen ha ɓen ganduɗa dadiɓe jeehi toon to galle Cheikh Seydou haydara to ɓe mbawi nangude nayo tumaɓe e ngal ɗon baɗal siftinde moon ñande nogas e jeenayya wonande sukaɓe jeegomo bandiji natino e galle makko kanko on Cheikh Sidia haydara ha ganduɗa ɓe ganimo e junggo caggal o yaltini fetel makko dañi fellude dow gam waddemo défendre dañini hen noon tato nangga tottira police woɓɓe kadi nangganoma hen kono oɗo nanggaɗo ligga fiya beetu koye mabɓe walla ala ko wonde kala ɓen waɗɓe ngal baɗala ene tawe e juuɗe ɓen dadiɓe laylaytola ko fade banggue laylaytol rendo ngol hinde TikTok jewolngol e nder leydi Sénégal guila tan lewru août gam dartinde message uji gaddoji mette e fitinaji e nder leydi ndi Sénégal ardiɓe golɗon laylaytol ngol TikTok kame jagorɗo tambiɗo communication leydi ndi télécommunication leydi ndi Moussa Bocar Thiam maɓe jooɗoɗo alhamisa hande gam yurnitade beele noon ma ngol artu walla ngol artata Pastef firtaga ɓe kolliti ɓe jowi kala ko fate banggue parrainage mabɓe kono kadi oɗo saha ɓe dokkani militaji mabɓe hay yamirore goto yoro koye sifande moni kala ala kamɓe koɓe deƴɓe tan caggal nde ɓe kaɗana ko fate banggue fiise
moɓe jinno addoyde mandataire mabɓe to DGE ɗum noon oɗo saaha mo gonɗe ɓe gullitima suudu townu ɓe paadi ko a ɓe jabte hen to gueji waya joom cak goto kam wiya teb nanga koto legal Madina Gounasa darima yesso Pikine tribunal oɗo sawa nanguiɗa ko 1 kilogramme drogue o holliti kanko livrowo tan mo nawanano o haali inde mum woni koye loskoji ko fate oɗon fannu jeheten ko toon to Madina Gounas ndungu ngu rewi lawol guerte nana e lawol gawri nana e lawol kono kadi ɓen wannoɓe makka law hande o puɗɗima judde makka ne koɓa ene ƴakkane dillina ñiiƴi men hakkude kono dow e kono less ene artana men e oɗon fannu musidɗo meɗen Amadou Sambalo to Madina Gounas. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Sar Abdullahi Saar mi samnima no feewi mi juurimama mi samnide dendagal bandiraɓe hettiroɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama habaruji men ɗo e nder wuuro men teddugo Madina Gounas Sar Abdullahi Saar eɗen gandi koye cirtirɗe ndungo gonɗen wadde oɗo saaha ɓeɓe ganduɗa ko awnoɓe makkaji men law oɗo saaha gongo soppude makkaji ɗe kono kadi makkaji ɓendi hano ha dirtini kono kadi eɓe jogui kuhuli kadi ha joni ndiyam ɗam ene jokki tellade ɗo e diwan Madina Gounas wadde noon ɗum ene jogo caɗele seeɗa ɗen makkaji puɗɗi ɓendude ene wawi ndinde gawri fuuɗa walla jogo caɗele goɗɗe kono kadi ɓeɓe ganduɗa ko awnoɓe ko wona lawro ha ɓurti ɓen oɗo saaha makkaji ne puɗɗi ƴakkinde ɓe hen beddaji jeeroji ɗi e laabi ɗi ene jiiɗa makkaji ɗe ene jeeya ɓe hen kadi puɗɗima ñamde leccel kesiri taw koye gawri remade hikka Sar Abdullahi Saar ene kadi ɓe ganduɗa ko waɗoɓe maraîchage e oɗo saaha eɓe para e dabbude nde natande gueɗe ɗe ganduɗa koyno awde pépiniére uji mabɓe koyno natande maraîchage o koyno awde koyno jakatu en kanje en suppo men gam wawa yaadude e dabbude ɗum ɗo fof ko golle ɗe la budda nde ɓamtare heɓoto e nder ndemaji e ndema men ka la budda reme ndungu reme ceeɗu ɗo wawi yaltinde ɗe caɗele ha e ɓamtare wawa heɓade e nokkuji men Sar Abdullahi Saar Sar Abdullahi Saar eɗen jetta eɗen ciftora musidɗo men Amadou Issa Kebe mo ganduɗa gorko mo mbatto ko noddi Ziguinchor ene rokka bandiraɓe habaruji labɗi kono kadi labtude yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna ɓoyen sakkanademo kamɓe donade ɓe jetta kadi mo ganduɗa ko ceerno Khalid Abdoulaye Sy machallah ndeɗo mon yewtere wonde fayida tarih annabi Yusuf bandiraɓe kala ene belti kono kadi enen mbiyeti machallah ene keeɓa hen faamu e hakkillatagal sene ketto yewte nde jawata yiide ɗum gas hakke beelama hakkude ma e makko jabti o ene waɗi fayida ene weltina ene weytina Sar Abdoulahi Saar ko musidɗo won Amadou Sambalo ɓeyte Madina Gounas fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulamde dinma Sar Abdoulahi Saar Allah jarama on jarama Ahmadou Sambalo to Madina Gounas oɗo saaha mo gonɗen sosoɓe heeɓe kay batti dillinde bahe ɗon ɗo koɓata makka tan beddoye huno ko joomum wona ƴakkude ne leemo ne laara banggueji kala gam welto ɗon ɗo toɓo ngo jippoto hande Madina Gounas ko nden hokkere woni toon to Fouta lappol polol dande maayo ko remono ha fuɗɗi moƴƴude kala hande yoori huuɗo ko soyɗi kono kadi ha ɗo maayo ngo ilani taw ko kulhuli mawɗi joga toon ha toon e nder ngolɗon lappol palol dande maayo ceerno Ahmadou Sambalo ɗo ciftorɗa musidɗo men Amadou Issa Kebe ɗo en duwinima dendagal mayɓe julɓe kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmenu e mabɓe kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala sen jiwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki hoorejo ndi tawtorama kono gouvernement o ƴetti peeje mawɗe gam oɗo saaha yogay projet ji kame eɓɓoje ma artan hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj to gendi leydi Mauritanie. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdoulahi Saar kabaruji men ɓuuri tengtiɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o naasaande 5 yarkomaa ujunaji 2 hoorejo leydi hono Mauritanie Mohammed Cheikh El Ghazouani o ardima battu taw ko jagorɗe taw ko gadorako wadde e kala a yontere ñalawma hanki o 4 yarkomaa ujunaji 23 ɓe ebbi projet ji kewɗi no feewi ɓe toɗɗima noon e yimɓe hesɓe e jagorɗe taw kadi ko hono o joyo ɗum noon ene wayno jagorɗe ɗe ko fatti e ɗeɓen jaggoɗo wono jagorgal ko fatte e gueɗe caggal leydi ha ni e ɓen murtannaɓe wonɓe hono caggal hono leydi wawi kono yinde kañumne ko fatti e gueɗe taw kadi ko gueɗe taw kadi ko caggal leydi jagorgal ko fatti e gueɗe nder leydi e jaccingol woni ministre de l' intérieur wawi kañumne yinde ko fatti e gueɗe e nder leydi ndi jagorgal ko fatti e
ko fate e golle ha ni e heblo taw ko fanniyagal wawi kano hono wonde wiide wonde wawi hono kañumne yuɓɓinede ko fatti ko wiyete on alt taw ko wawi hono ko ɗoftude ko wiyete hono micro et petite moyenne entreprise jaggorgal ko fatti kono kolaɗo kuuɓal taw kadi ko gouvernement mo leydi kono Mauritanie wawi kono kañumne hollidde kañumne kono taw ko bayyuna ko fatti e gueɗe taw kadi ko ɗin projet ji jarugol mumen hono yesso e mayirde lewru kono surtout ujunaje ɗiɗi e nogas e tati caggal ɗum noon wona e ɓeɗo kono taw kadi ko yimɓe ko fatti kono jagorgal ko fatti e taw kadi ko jangde taw kadi ko tippude jangde ndi hani e waylo mum administration générale direction taw kadi ko enseignement hono privé wawi hono nomede toon taw ko directeur ko Ahmed Mahfouz Hassani taw ko jagorgal kono cellal taw to administration centrale direction to ko fatti e kadi e ɗen gueɗe kañumne directeur adjoint ko waɗama ko Bouna Abdullahi Wulla Salem Ahmedou ko ingénieur principal taw ko génie taw ko médical o wonno ko chef de service taw ko des marchés jagorgal ko fati e l'hydraulique woni on diƴƴe eɗe laɓɓingol kabine taw ko jagorgal ngal conseiller technique taw kadi ko toppitiɗo ko fawata hono diƴƴe e dowri ndi ko Mouhamedou Niang ingénieur wonno kadi ko e nder jagordu nduɗon ko fati e diƴƴe hani e ɗen barge uji administration générale direction taw kadi ko fati e laɓɓingol directeur o waɗa ko Cheikh Jamel gonnoɗo directeur taw ko contrôle et de suivi direction to fati kono diƴƴe e ɗen barge uji directeur waɗa ɗum ko Mohamed ɓurɗo andirede hono Sidou Ouda ko ingénieur o wonno ko e direction o wonno direction taw ko contrôle et de suivi directeur waɗa ko Sidi Mohamed Kebde ko ingénieur o wonno ko chef de service e oɗon kadi kono direction directeur taw ko directrice won adjointe Mina Abdullahi Elba ko ingénieur o wonno ko chef de service oɗon direction ko fate kono jagorgal taw ko jangde towde hani e witto science administration centrale direction taw ko des ressources financières won coppereje hani e ɗen taw kadi ko jeeyi laamu directeur o waɗa ko Hamoud Wulla Hamadi ko professeur taw ko jangde hoto towde no fewi hono jagorgal ko fate noon e pine hani e coftal ɓalli cukagu e jokkodiral e parlement kadi administration on générale taw ko direction des affaires taw ko financiére directeur o waɗa ko Abdullahi Wul Hamoud o wonno ko directeur gueɗe taw kadi financiére e nduɗon jagordu taw ko enseignement supérieur et de la recherche scientifique ko fate établissement wono public agence mauritanienne ko fate des informations wono habaruji directeur général ko Dia Mokhtar Malal o kanko lomti ko biyeteɗo Mohamed Val Wul Oumeyd kañum e dey wiya ko yoya toppito gueɗe mum ko fate kono droit ji mum retraite so fatti taw ko institut taw ko supérieur taw ko suka ko hani e coftal ɓannu directeur o waɗa ko Salek Wul Mokhtar Wul Salek o wonno ko conseiller taw ko port artisanal mo Nouadhibou o kankone o lomti ko oɗo biyeteɗo Mohamed Wul Taleb biyaɗo kañumne yo ya toppito gueɗe mum ko fatti e droit ji mum retraite jagorgal gueɗe islam wi hoorejo hono leydi wasiyamaɓe yoɓe haraɓe got kala ko kuulal ko juutigal e kadi lawɗungol ko gueɗe hono rewɓe yoɓe tugno e nder taw kadi ko hono islam kala ko lundi hono sharia haraɓe got taw kadi ko ngal ɗon hono kuulal gardiɗo taw kadi ko jagorɗo o hono biyeteɗo Mouhamed Wul Bilali Masoud ñande talata nde kamɓene ɓe mbawi kono wadde kono taw kadi ko battu mabɓe taw kadi ko hakkude kamɓe jagorɗo ɓe e ƴewde kono caɗele ɓe sukaɓe woppaɓe tan e nder hono beddaji e wawde kono ɗoftude ɗumen e wawde kadi ittande ɗumen taw ko en charge ha kadi mbasa kadi wadde wona e ɗen ɗe gueɗe ɗe ɓe mbaɗat hono ene wayno ɗo wonde gueɗe jaɓaɗe kadi ha mbawde kono ɗoftude ɓe
e kamɓe taw kadi ko comité technique o wawi hono jurnade kono gueɗe ɗe e fandade kay ko yidde kay habde e ɗum e gonka mabɓe ka haaɓe garta kay e nder e mbadi juɓɓudi taw kadi ko jaadude e taw kadi ko gueɗe taw kadi wona gueɗe taw ko bandiyagal taw kadi ko gueɗe juɓɓudi no fewi ɗum noon maɓe toppi ɗum ɓe kaɓo ɗum haaɓe mbawa kadi artirde e sukaɓe ɓe e gueɗe taw ko lawol ono poccugol e dendagal e gueɗe ɗe foof mbawi hono yuɓɓinade taw kadi ko fandare mawɗo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazamani ko yidde kay yo société o kamɓe foof yoɓe gon hono neɗɗo goto ɓe kaɓodira ɓe kaɓo e tawa kadi ko bordiagu hani e ɗen taw ko waɗa boniyagal e ɓe ko watte ko ɗum noon ma dole ɗe foof ndendini wawa kadi hono waɗede ɗum no hannirti kanko jaggo ngal noon o wawi noon wiide wonde e ɓen toɗɗiɓe ɗum ɓe ma kadi ndendin dole mumen e kammuji mumen gam kay ha mbawa kay o toppitade hono ɗeɗo gueɗe no hannirta nda yettini toon to gorgol toon dey ko ɓen fodde galleji 1sappo e 4 taw ko jayanoɓe e ɗin tuɓoyi hono ɓennude ma mbaw kadi hono wallede taw kadi ko balle tengtude foof ummorade e commissariat à la sécurité hono taw kadi ko on alimentaire fodde 314 ɗo e Nouakchott Sar Abdoulaye Saar gulekkidi ene heewi doole no feewi e ɗo e nder leydi Mauritanie ha tengtiɗo ɗo e lamorgo ngo ene wuuli no feewi no feewi no feewi a wonata nder a wonata hono boowal ɗum ɗon ko ɗum tongi ɗon e habaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mocci gorko mo Sara Doggo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayaw TV. Alhassane Oumar Mbocca golle man jooɗi peewi kin guleki taweteki toon ko kin tawete to Dakaru lamorgo leydi Sénégal ha yoga e nokkuji kala keddotoɗen koye lappol palol dande maayo gor rewoye worgo banggue leydi Mauritanie kame Sénégal kala ene artana men général Bari ko fate banggue championnat bannoɗo toon ɗeɗo henna balɗe kala ɗum noon koye diɗɗal jaalo waali walande gure taweteɗe banggue rewo e banggue worgo kala dentinde sembeji mumen guilto banggue coftal e pinal e golle e yurnitade gueɗe taweteɗen kala général Bari jaam hiire maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique on calminama on juurama on jettama o ko musidɗo moɗon général Bari gorko mo Teccan e Sar Abdullahi Saar a salminama juurama yettama ko yidde artande mo gandanɗa hoorema e sampena gurdo ɗo en lappol palol dane maayo sampena gurdo hikka waɗi ɗum duuɓi 4 ina wuuri ɗo en sampena gandanɗa hoorema biyeteɗo sampena mo Jaalawali sen mbi Jaalawali noon noddi ko lappol palol dane maayo guila wiyanma jowol worgo ndewayɗe en guure ha yetto gandanɗa hoorema jammel Matam e banggue rewo o guila wiyanma siiwi ha yettanima gandanɗa hoorema jowol rewo 16 wuuro ina taweɗo e ko gandanɗa hoorema ko sampena pattamlamo ko sampena kadi mo ɓiɓɓe wuurɓe dande ba lappol palol dande ma foof ina faadi ɗum hikka noon gandanɗa hoorema joguino gueɗe ɗe ko wuuro meɗen wuuro aali wuuri ko wona ɗum ko hende sampena fuɗɗi noon le 10 gandanɗa hoorema août o gasi gandanɗa hoorema le 3 octobre e toon to aali wuuri final o noon hawruno ko wuuro meɗen aali wuuri e wuuro meɗen Guijlon Allah holki polgu ngu ko wuuro meɗen Guijlon ɗum noon e mbiyam wonde félicitation ko wona ɗum ko e nder final o won gueɗe kewɗe mbaɗa toon ko wona gandanɗa hoorema football o donc en jetti bandiraɓe meɗen aali wuuri naaɓe nde won noon aali wuuri kadi ko wuuro gandanɗa hoorema wuuro tirgo wuuro kadi joguigo pinal hanki e hande foof ko wona ɗum ko en jii toon gueɗe kewɗe ko ardi ko foof ina fuɗɗori toon soirée artistique dendagal pine fuutankoɓe e pine gandanɗa hoorema wuurɓe lappol palol dande ma foof jiyama toon ko wayno pekanuji en théâtre uji en e gandanɗa coñce men aadaji meɗen hollirama toon to aali wuuri ko wona ɗum ko nde weeti nde ko wiyete reboisement leɗɗe gawama toon gawama e école aji he gawama e jamaji he gawama gandanɗa hoorema e nokkuji dendaɗi pop leɗɗe gandanɗa hoorema guurɗe gawama toon e ko wona ɗum ko henne nde gummi ɗon ɗo deppaɗen ko maayo e maayo kadi so tawi en mbi maayo aali wuuri ko wuuro subalɓe e dendagal cubalagol lappol palol dande ma foof hawri toon en jii toon fifire gandanɗa hoorema baɗɗo fayida fifire kadi aussi mo subalɓe foof gandanɗa hoorema jiiti hen koye mumen e ko wona ɗum ko e dendagal pine meɗen e fina tawa meɗen e pulago meɗen e ƴeroji meɗen e gueɗe meɗen pop jiyama toon caggal ɗum ha kikiɗe final gandanɗa hoorema grande final mo sampenamo Jaalawali 4e édition fetti toon to aali wuuri
e denndaangal wuurɓe lappol palol-daade ma e ɓuri ujunnaji tati e tatunet ujunnaji tatunet ko tawtora ngannduɗaa hoore ma oɗo sampina nde wonnoon ko sampina guurɗo ko sampina goɗɗo ko sampina kadi ganndaaɗo e lappol palol-daade ma ko hanki ngannduɗaa hoore ma lo trois sampina o gasi ɗum noon Sar Abdoulaye Sar ko yinnode jubbandema tan e ko wuuranoo ɗo e lappol palol-daade ma nde wonnoon geɗe ɗe geɗe badde fayida ko yehi haa 16 wuro ngannduɗaa hoore ma woni rawo e worgo ɗum ɗo wonaa geɗe togoose wonaa geɗe pamɗude donc ɓe fedde meɗen fedde heɓde sukaaɓe Afrique ne foti tinde ɗum ne foti anndude ɗum ine foti kala kono yuɓɓine e Fouta ngannduɗaa hoore ma taw yimɓe ɓe ine tini ɗum ine jettoo ɗum ko musidɗo maɗo général Bari Allah waɗa en jam merci jarama no feewi général Bari golle ma jooɗi peewi lappola palol dande maayo jaalo waali ko jowola worgo jowola rewo dondu ha fayanma tiggere sire tiggere yene kono ne kadi ha yettanima siwi gure lombiɗo nde kala hakkunde rewo e worgo ɗeɗo hen gure dentigoni jaalo waali ko kañum wanno lorgol leɗɗe pittugol pewnugol nonne kadi artirde ganni e ngo maayo ha e futkoyngel kami artiti kala jime e goɗɗum kala yuɓɓinama toon général Bari ene gasama en garto hen kadi ko ɓuuri yahje sen giwi to leydi Mauritanie Sénégal paɗen koto leydi Mali to leydi Mali colonel Malick Diaw kam woni gardiɗo CNT suudu hakkunderu taw koto banggue laamu lomtindu suud sarɗeji ndu leydi ndi o holliti aɓe jaaɓi kala kaldigal ha heddi kay wiide ne ummina araray goɗɗo e nder leydi ndi ko wona tan araray gendi leydi ndi mo ganduɗa on araray ko vert orange rouge on noon ko on tan latoto ene weɗo e nder leydi ndi kala ɗum noon wa haaldata koye ciifande Alger 2015 hande hoccirɓe armeji mumen gam yidde jeytade gendiji ɗi kuufi ɗi o holliti ɗum latota ko maɓe daro hen doole mabɓe kala no ponno gardiɗo ansar din e rima ɓesguji leydi Mali kala nde moɓodirta gona caggal koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama on noon woni Sharif Ousmane Madani Haydara gardiɗo ota conseil islamique du Mali ɗum noon koye mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam wo eri nde ɗon e rande hobbela jeytima ɗum koye jango tettugol ka militaire baɗɗo toisa ɓe kolliti ɗuma waɗɗani burema ɓe tawi nde région mo Gao kono noon wonande communiqué armée leydi Mali hollitani non yande holliti kay ko kañum hanki heeɓi fiyande taw kadi ko mawde no fewi nden fiyande noon ko kikiɗe hanki o e nder diwan mo e nder diwan al Mustrata ene tawe nder région mo Gao e fiyande wonde to Nampala ene tawe ñono taw kadi nden fiyande ko ɓeena joguitiɓe armeji wonɓe pick-up kame moto en caggal obiji e piyande waktuji jondi ko nden kay ɓe mbawi derguidde pittali kewɗi ɓen joguitiɓe armeji ɓe bonni hen pick-up kame motoji ɓe tetti hen armeji kewɗi no fewi ɓen noon jinno ko fusde barrage nokku bireɗo toisa taw kadi waɗɗani tikri finaji ko on barrage ɓe jinno bonnude hawre noon armée leydi Mali ummini ndeɗon fiyande sen giwi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry cuumu hanki e nder immeuble goto mo ganduɗa ne tawe hen trésor public mo leydi ndi ene tawi nder commune mo Kaluma sanga kay 12 heures woni tan sanga midi deuxiéme étage jagorɗo faggundu kame sapeur pompier kala jaacima ngam arde toon kono kadi ɓe kolliti cuumo kala e hewde doole yettaki donneji trésor kono kam yehino ha ɓatti taw ɗeɓi wadde kulhuli mawɗi no fewi to Niger koninkoɓe leydi France kene wona 1,900 koninke taweteɗo e nder leydi ndi ɗum ko caggal ñande 25 lewru maydu ndu hoorejo leydi France hollitino wonande koninkoɓe leydi mum koko gartata ɗo e mayuɗe ndeɗo hen hittande hen 400 hande subaka puɗɗima haɓɓude bagasuji mumen ngam yaltude leydi ndi Nigéria walla mbiyen Niger keddoɗen ha joni la gente au pouvoir ɓe kolliti taw kadi yaltini ɗiɗon konguɗi ko hoore jaggoɗo leydi ndi woni Mouhamed Ali Amin Zeyni ɗum koye batuma o joddino hakkude halifaɓe diine aada kamen société civile kala ko fate banggue gartam leydi ndi wo holliti laamu leydi France ene few jana wonande autorité ji leydi ndi gam derguiddeɓe
e yoɓade pittali mabɓe ko ɗum woni ko haali to Liberia kene tolno e rewɓe jeeɗiɗo e ɓinguel mabɓe mbasi pittali mabɓe ɗum noon waɗi koye nokku biyeteɗo Maryland ene tawi keerol hakkude leydi Liberia kame Côte d'Ivoire ɓe gonno koye welnere wonande ɓen artanoɓe Makkatul Mukarrama tawni poftono ha ñalawma heccangue o mbaɗa welnere mumen gam neldude duwaw ko ɗon noon bildi ɗakkiti yani e mabɓe rewɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en nelda duwaw nde jomiraɗo yurmottoɓe yaafoɓe nanaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala to leydi Côte d'Ivoire trafic ko fati banggue yeyde armé pellowo on woni nangaɗo kañum e fedde mum kala police criminel fawi juuɗe mum e on mbiyeteɗo KJE taw kadi ko kewɗo yeyde ɗin fetilaji ɗum tan woni golle makko to legal abobo caggal noon nde o yeeyi goto nanga halti noon fetilaji kewɗi tawame makko PA 12 calibre kame AK kene fot kame AK 6 ene wondi e pistolet automatique kame pewniraɗi wonande artisanal kene tolno e fetilaji ɗiɗi mawɗi 500 kural kala tettama oɗo saha omo tawi juuɗe taw kadi ɓen sodoɓe ko yahoɓe ne mbañoya e posuji kame galleji jenani wonani mbañoya ladde mbañata koye posuji jenani gam yidde dañde hen Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré itti e golle mum chef de la gendarmerie chef d'état majeur de la gendarmerie nationale gendi leydi ndi ɗum ko caggal tan balɗe seeɗa nde kuddata mo laataki waɗi ha ganduɗa kene foto wonde officier ji 4 nanga hen gam tekkindemo ndenka e kisala laamu makko to leydi Ghana hanki yoga e landaji lundo jippima e laamurgo Ghana hena gam hollide metti mumen to Akara ɗum noon gon seppo fawiti koye wiide gouvernement mo nana ako fo adoɗo saaha mo gonɗen ɓe goni koye caɗele mawɗen fewi to banggue faggudu guilay mbuñaari e yatirde caggal leydi ndi to Sud Soudan Salva Kiir horejo leydi ndi itti e golle muɗuma wonande gouverneur gardiɗo banque centrale kono ha ɗo o haalani ko jeeyi sababu wo itti ona Congo Brazzaville jet privé horejo leydi ndi woni Denis Sassou Nguesso nanganoɗo guila tan 2020 toon to bowal ladde waɗingal Bordeaux on jet privé moɓe mbiyata Falcon 7X on woni jeeyaɗo woni ko mbiyata vendre aux enchères o yeeya koto hôtel mo Bordeaux toon o yeeya kanko on jetta ɗum noon o yeeya ko jeeɗiɗi piccal 1 million ko préje euro toon to hôtel mo Bordeaux jeeyi sababu yeeyede ko société goto moɓe iniri Suède taw ko société moɓe iniri Mostena mo ganduɗa guila hitande 1983 ha yetti hitande 1986 on société gollunoɗo yoga e pomuji yoga e guure taweteɗe e nder Congo taw yoɓa ko kalis mum ko ɓen portno plante caggal ñawore junde no fewi wonande kan lana yeeya beele on société wawa yoɓede jobdi muɗum joolam jaɓeri to Espagne batu Union européenne tijjaɗo ñalawma janggo toon to Barcelona walla miyen toon to Madrid ko wona ɗum ko noon tijjanoma toon président Azerbaïdjan ko noon holliti arata horejo jaggoɗo leydi Armani yinno ko waddi toon kaldigal hakkude leyɗele ɗe kono on holliti arani Arabie Saoudite jeyama e ƴammoɓe ko fati banggue foot koyngel ngel windere jamani ƴetti ɗereji mum joƴini to FIFA gam 2034 beele wona woɗɓe organisé ɗon coupe du monde woɗɓe kay jaɓanaɓe ko leyɗele tati Afrique nonne kadi Amérique du Sud kamene wonde Europe ɗen leyɗele tati noon ko Portugal Espagne Maroc ɓe jogori rendude coupe du monde 2030 so jomiraɗo haaji leyɗele kewɗe noon jaari leydi Maroc tene kolliti weltare mumen e leydi Maroc Afghanistan naɓe finoɓe to Pakistan natti yidde yiyede e nder leydi wonande Pakistan ha tenti noon to Islamabad ɓe dokka tan ko ɗo ha 2 lewru novembre
nde ɓe jaltata leydi ndi ɓe ngala kayitaji kene tolno e goo piccal jeeɗiɗi million afghanistanajo guurɗo ɗon tawala kayitaji to Iran vidéo jirliɗo hande o yoga e médiaji taw kadi on vidéo holliri ko suka mo duuɓi 16 suka debbo naɗɗo e métro mo murnaki fiya ha wattidi e kooma kono ɗo saaha yalte kooma ko kan haala woni ɓurka a lollude musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garaɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena